أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Tan eɗen njiɗi haalde haa jooni ko faati e koorka, nde wonnoo ko heen wona. Eɗen kaalanno e darsuuji men ɓennuɗi, gila e geɗe jiɗaaɗe e koorka e gañaaɗe e ko nanndi heen. Hannde, so Allah jaɓi, kaaleten ko faati e jookli koorka, walla mbiyen farillaaji koorka. Holko woni koorka? So a nanii neɗɗo koorɗo, holko neɗɗo waɗata haa o siforee koorɗo? Eey. Koorka kam wiyaama ko jookli ɗiɗi. Jookli adiindu ndu woni anniyaade. Koorka sellataa gaa gaa anniya. Eey. Anniyaade hoorde janngo. Caggal naange muti hannde. Aha. Te anniya o ine sarɗa nde o sellata. Ko janngo koorata, oɗo sahaa a waawaa anniyaade sella. Anniya o sellata ko caggal naange muti e ñalawma hannde o. Eey, woni ñalawma hannde o naange muti. Ko ɗo woni to ngannitoɗaa hoorde janngo sella. Hakkunde naange, mutal naange hannde haa fajiri feergol janngo, ko hakkunde o ɗo woni to neɗɗo anniytoo hoorde. Nde sella. Eey. So tawii ni a anniyii tan fajiri feeri ɗoon, ɗoon e seconde gooto o nganniɗaa fajiri feeri heen, koorka ma selli. Kono so tawii ko ma fajiri feeri janngo nden, hankadi anniya o daɗi, hankadi anniya o sellata. Eey. So tawii no a anniyiima hoorde lewru koorka ndu, walla e jamma he a anniyiima, so a ɗaaniima yo, walla a yari, walla a ñaami, walla a wondi e joom suudu ma, eey, fof haɗata anniya, haɗata selli, koorka ma ka sellat, eey. A anniyiima hannde caggal futuro, a juuli geeƴe, a anniyiima hoorde janngo, caggal mum a ɗaaniima, walla a ñaami, a yari, ko koorka haɗ ma ko, walla a wondi e joom suudu ma e jamma he, ko adii fajiri. Eey, ɗum bonnata, wiyata ko ma kesɗitina anniya o, alaa, anniya o haa jooni selli, so a fini janngo hoor. Aha. Eey. Kono noon lorata tan ko caggal muɗum njalta heen, woni fiɗɗude anniya muɗum. Eey. Nganniɗaa hoorde janngo haa gasa, njaha haa 4 heures du matin walla 3 heures, mbiya, "Janngo ko mi jiɗɗo golle am ɗe ene muusa janngo. Ko mi biloowo, aha, walla ko mi dawoowo, ko mi ɗannotooɗo, walla ko mi baɗoowo nanngam. Mi hayti hoorde." Piɓaa ɗum e anniya ma tan. Woni a riiwti anniya o hankadi, so a yiɗi hoorde, caggal mum so a felliti, il faut kadi kesɗitina anniya o. E anniya o ko wiyde e ɓernde mum tan, "Mi anniyiima hoorde janngo," gasi, fiɓde e ɓernde mum hoorde janngo. Aha. Eey. So tawi a yoɓat, anniyiima yoɓde koorka ndewetenoɗaa janngo, walla so tawi ko koorka gattal, naafila, anniyiima hoorde altine janngo o pour sabu ndaarde baraaji. Walla so tawi ko takkal wonno, a takkanno Allah aɗa hoora, a anniyiima hoorde janngo ko takkanɗaa Allah ko. Aha. Eey, so a riiwti anniya o, a fitti, no wiyeteno, a fiɗɗi anniya ma o, hankadi, alay sago foti ko jamma walla ko ñalawma fof, e koorka he kadi haa jooni boni. Hankadi a yalti heen. Eey, a yiɗi ñaamde walla yarde en. A heɓaani noon ko ñaamɗaa. Njooɗɗaa haa ɓooy mbiyaa waɗde aɗa continue koorka ma, hankadi sellata. Eey. Ko hono noon kadi fekkorde woni faɗɗaade walla ka haangeede, haqqille wirno, walla manndilde e jamma he. Eey, o hoori jamma he tan, o humtiima haa weli tan, o yari sanngara makko, o manndili. Nde manndilgol ngol iwata e makko taw fajiri feeri, caggal fajiri feerde. Hankadi, walla caggal ko anniino omo hoora, caggal muɗum o fekkori heen, o faɗɗi heen. Caggal mum o ɗiifti, hankadi ko ma o hesɗitina anniya o kadi. Aha. Eey. So tawi noon o fiɗɗi anniya makko o, o hayti hoorde, yehi noon haa 4 heures, 5 heures du matin, ko adii fajiri yonde, o anniyi kadi gonngol, ko adii fajiri feerde, hankadi haa jooni ina sella. Eey. Walla o hangano, walla o faɗɗino, o ɗifti ko adi fajiri feerde. O ha joni ñalawma o wawi horde mo. Ɗum bonnata. Eyi. So tawi noon ko ñalawma ko adi nangue mudde ganniɗa, pour horde janggo sellata. Ko ma nangue muta hande nde sella. So tawi en jii lewru, lewru yiyama e lewru kam sene yiye tawata ko nangue muti. Eyi, walla ko on saaha yiyete, hankkadi caggal muɗum ganniɗa horde lewru korka ndu. Aha. Eyi. So tawi noon, eywa, so tawi ni ko korka naafila mbatta, eyi, korka naafila ni, so tawi ko korka naafila, hay so ko korka naafila, ko adi fajiri o, walla mbiyannomi e caggal fajiri o, anniyaade heen, woɓɓe ne mbiya ne sella. Kono ko woni ko yaara e mazhab Imam Malik surtout, ko sellata. Jooni noon, lewru korka ndu wayno no darorto ni, en njii lewru, en coynima lewru, en njii. Anniya gooto ina yona hankadi lewru ndu fof. Anniya gooto sa anniyima, ina yona lewru korka ndu fof. Wiyetake jamma fof ko ma, so nangue muti ma ganniɗa, ala. Kala korka ka ganduɗa koko waɗɗi rewondirde ɗum balɗe ɗe. Wayno lewru korka koko waɗɗi rewondirde balɗe ɗe ha lewru ndu maaya. Walla kaffara horde lebbi ɗiɗi, kaffara lebbi ɗiɗi, ko lebbi ɗiɗi dewondirɗi wiya, koko waɗɗi rewondirde ɗum. Walla takkannoɗo Allah horde balɗe 10 dewondirɗe. Eyi. Walla anniyi horde lewru rewondirdu. Ɗo anniya gooto o, ñalawma gadiɗo o, caggal nangue muti, a anniyima, anniya gooto oɗon ina yona fof. Aha. Anniya gooto o ina yona fof. Kono noon, so tawi ɗanngal jolanima taƴɗa, walla ko debbo korannoɗo lewru korka, o yi ngantu e lewru korka he, balɗe tati, balɗe nayi, balɗe joyi, o hoorani. Hankadi so iwi, somo hoora o hessitinan anniya, o anni to gonngol. Anniya goɗɗo mo anni to gonngol o kadi ina jokkita lewru ndu. Aha. Walla ɗanninoɗo taƴi, fuɗɗi anninoma e ñalawma jamma gadiɗo o. Hankadi o hoori ha heeɓi balɗe 10, omo ɗanno, o waasi hoorde. Hankadi somo jokka, alay sago o anniyo gonngol. Eyi, sa taƴi ɗum tan hankadi, sellata so wona ganniɗa, walla ka pangunoɗo taƴƴa. Sa taƴi tan hankadi, alay sago kessina anniyo. Eyi. Ko hono noon kadi, so tawi o rewondirani ɗum, o hoora hande janngo o fawnga walla ɓaawo janngo fawnga. Kala nde o fawnga, kala nde o selli, somo anni hoorde janngo kadi, so nangue muti hande, alay sago o anniyo kadi. Aha. Eyi, ɗum kadi, eyi. Eyi. So tawi, ko heɓimo ko, so tawi ko debbo, ko ella o wonduno, eyi, walla ƴiƴam ɓesgu, walla kaaɗi, gasi joni ko caggal nangue muti, ko adi fajiri, alay sago anniyo ɗon. Eyi, hono anniya gadiɗo o sarɗi muɗum o woni, il faut nangue muta hakkude ɗon e fajiri feerde. Oɗo ha joni kadi ko noon anniyto, kono wona o laaɓi e ñalawma e korka he tan, o wiya o anniyimo ɗo horde janngo, ala, ko ma nangue muta hande nde o anniyo kadi. Aha. Eyi. Kono noon, hankadi ene yiɗa, anniya goto o yoni korka fof, kono yiɗa kala jamma. Kadi ganniyoɗa ɗo ene yiɗa tan, ganniyoɗa horde janngo. Eyi. Kala nokku mo ganduɗa anniya goto ene yona, wayno korka kaffara, walla korka ka takkannoɗa Allah rewondirde ɗum. En mbi anniya goto ene yona. Kono kala jamma kadi anniyade, hesitinde anniya o ene yiɗa. Aha, ko hunde yiɗande tan kono waɗɗaki. Aha. Eyi. Kono noon, kala korka ka ganduɗa ine dagi serdude ɗum. A anniyima horde balɗe jeegom e humtorandu. Hankadi ine waɗɗima kala jamma gandiyoɗa horde janngo. Aɗa rewe balɗe 5 e koorka, walla balɗe 10 e lewru koorka. Hankadi aɗa yoɓoya. Kala jamma ko ma nganniyoɗa. So naange muti, ma nganniyoɗa ɗo hoorde janngo. Sabu sa welaama, mbasa hoorde janngo. Anniya o fiɓata hoorde janngo nde. Eyi, sa welaama janngo mbasa hoorde, ngacca ha ɓaawo janngo. Koora balɗe ɗiɗi, poftoɗa balɗe tati sa welaama. Kala koorka ngannduɗaa ne aɗa waawi waɗirde ni, aɗa waawi yoɓde ñalawma, ngacca ñalawma keddiiɗo o. Haa wona balɗe ɗiɗi, balɗe tati puɗɗoɗa waɗde. Hankadi ɗo, alay sago la budda, kala jamma nde kesɗitinta anniya ma o. Kono noon kadi wiyaama saɗa ɗanno, aɗa hoori haa gasi, aɗa ɗanno, a anniyto hoorde. Aha. Hono noon kadi kaffaara wondoore. Kaffaara wondoore saɗa yoɓa ɗum, waɗɗaaki, rewondirde nde waɗɗaaki. Ɗum waɗi kala jamma, alay sago nganniyoɗa. Hono noon jaanooɗo hajju kadi, baɗɗo qiraan, eyi, walla tamattu en ɗen geɗe, walla no wiyeteno barɗo toon huunde, walla yoga e geɗe. Ngannduɗaa dal, hajju o wonno waɗiri ko ngannduɗaa ina waɗɗina mo koorka so arti, so mo hoora ɗum kala jamma. Ina waɗɗi nde o anniyto. Eyi. Ɗum ɗo woni dosgal gadingal ngal woni anniya o. Aha. Dosgal ɗimmal ngal woni suraade gaa holɗum. Suraade woni accude, tuggude puɗal, no wiyeteno, peergol fajiri. Ñalawma koorka o, so fajiri feeri, ɗoon haa naange muta. Accude ɗee ɗo geɗe 10 ɗe nganniɗen limde. Ko adii ko woni wondude e joom suudu muɗum, leldaade e joom suudu muɗum, renndude e muɗum. Walla so ko debbo wonno, renndude e joom galle makko, wondude e joom galle makko. Mo ngannduɗaa, walla baawɗo wonde fof, taw ko ɗoftotooɗo, ɗoftiiɗo mo. Wiyaama hay so tawi ko maayɗo ni. Walla ko hay so ko kullel ni, hay so ko kullel mumanteeji, o yehi o wondo e muɗum, hankadi koorka makko bonat, hankadi ko accude ɗee ɗo geɗe fof. Kala no waawi waade, wiyata ko o wondi e on ko ma mani yalta walla ko nandi en, alaa. Wiyaama so tawi tan hoore ngoraagu makko wirniima, walla Seex Khalil ne haala, walla fodde muɗum, so tawi ngoraagu hoore nde koko taƴi, ko heddi ɗon ko fodde hoore nde tan, so wirniima heen, hankadi koorka makko boni. Eyi, so tawi ko teyɗo kam, kaffaara ina waɗɗi heen, ɗum ma en kaaloy ɗum e ñaawooje muɗum. Aha. Eyi. Eyi, so tawi noon ko geɗe goɗɗe en, e buhe joomum o waɗi, walla ko nandi heen, eyi, walla ko kippiiɗo cukalel ni, wiyaama cukalel ngel ngannduɗaa anndaa haydara, o hippi ɗum, wiyaama ɗum ɗoon bonaani. So tawi maniyu yaltaani heen, masiyu yaltaani heen. So masiyu yalti heen, koorka boni, o yoɓat. So maniyu yalti heen, o yoɓat. Te kadi haa jooni kaffaara waɗɗoto e makko. Eyi. Ko hono noon kadi ɗimmo woni accude yaltinde maniyu, kala ko ina yaltina maniyu, walla kala ko ina yaltina masiyu. Eyi. Foti o waɗirta ɗum koye geɗe ngardiindi renndeede en, ko ɓuucaade rewɓe walla ndaarde ɗum en, walla geɗe nannduɗe heen. Aha. Eyi, walla miijaade en. Eyi. So tawi ɗee ɗo geɗe yaltini ɗum, yo anndu koorka makko boni. Eyi, koorka ka sellata so wonaa o acca ɗee ɗo geɗe. So tawi noon kañum yaltini hoore mum, o immi tan yalti. Eyi. Alda e dakame, walla andi dakame mo ngannduɗaa wonaa dakame mo aada yaari wonde ina yaltina ɗum. Wayno o ñaam njuumiri weli tan, o mani yalti. Eyi, aɗa anndi wonaa dakame ñaamde njuumiri aada yaari ina yaltina mani. Ko dakame soccondirde e rewɓe en, ndaarde rewɓe en, miijaade en, walla ko nanndi heen. E walla so ko debbo won noon, ndaarde gorko en, walla soccondirde e mum. Aha. Kono njuumiri o ñaami weli tan, walla o fiya ɗo loosol tan, mani yalti. Oɗo maniyu bonnata koorka. Walla ko ñaw o sellaani, maniyu yaltan e makko tan. Walla o ñaw heɓi mo tan haa maniyu yalti e makko e ñalawma koorka, ɗum ɗo bonnaani. Ko maniyu mo ngannduɗaa aada ina wondi e dakamme, taw aada ina yaari kadi dakamme o ɗon ina adda maniyu, ko ɗum ɗo woni accude ɗum kadi koye geɗe cellinooje koorka jeyaa. So tawi joomum accaani ɗum, walla heɓtiima joomum, yo anndu koorka makko haa jooni sellaani. Ko hono noon kadi tataɓo o woni accude tuure. Aha. Eyi. So tawi noon tuure nde yaltini hoore mum, eyi, ɗum ɗo hankadi bonnata koorka ka. So tawi o moɗaani heen, alaa goɗɗum ko motti heen. Fof yalti haa laaɓi, kono o moɗaani heen goɗɗum. So o moɗii noon, yo anndu koorka boni. So tawi noon kanko looƴi, hay so o mottaani, yo anndu koorka makko boni. Aha. O looƴiima ko o ñaamnoo ko yalti. Hay so o mottaani, kanko tawi looƴi, walla kanko tawi waɗi ko ine tuutna mo, koorka makko boni. So tawi o teyaani, ko ñaw, walla ko tuure tan immi, walla ko estomac tan yaltini hoore mum. So huunde naatti heen, o motti, caggal yalti, haa goddol ɗo, haa e nder hunuko he, o motti ɗum, koorka makko boni. So o mottaani, o teyaani, o tuuti, koorka makko bonaani. Tuure nde no wayi heewde fof, so tawi alaa ko naatti heen, hankadi koorka ka bonaani. Aha. Battuɗo nayaɓo o woni accude holɗum? Yottinde huunde lerɓunde. Eey, huunde lerɓunde. Eey, foti ko njarameeje, ndiyam en, walla kosam en, walla ko waawi wonde fof, walla ko ngujam ni, lerɓuɗam, walla ko nanndi heen. Yettinde ɗum e goddol joomum. So tawi huunde lerɓude nde yettiima, naati e goddol tan, hankadi koorka boni. Eey. Accude ɗum de koye geɗe cellinooɗe koorka jeyaa. Hay so tawi yettaaki e fulkuru makko, yo anndu koorka ka boni. Hay so yettaaki e nder reedu to, nder to, yo anndu koorka boni. So yettiima goddol tan, naati e goddol to tan, yo anndu koorka ka boni. Aha. Eey. Hankadi, hay so tawi o tinaani, o yejjit, o yari, walla ko poolaaɗo, o wonnoo koye meeɗde so safii lamɗam tan, o yejjiti, o moɗi. Eey, koorka ka boni. Hay so tawi wonaa e hunuko rewi ni, ko kookdi o waɗi e gite makko, walla ko lekki o waɗi e nofuru makko, haa ɓooyi o tini dakamme muɗum e nder goddol makko ga. Ine waɗa kookdi, won yoga e kookdi, so a waɗi e gite ma, so a jooɗiima haa ɓooyi seeɗa, a tinan dakamme muɗum e goddol ma, a tinan ne haaɗi. Ɗum minen min kumpitiima ɗum. Hankadi, koorka ma boni. Aha. Hay so tawi rewaani e hunuko, ine bonna koorka. Aha. Foti koye yitere, walla koye hinere, walla koye nofuru. Eey. Eey. So tawi noon neɗɗo baɗɗo kookdi, neɗɗo baɗɗo kookdi ñalawma e koorka, walla o sorɓini huunde, o sorɓini huunde, walla ko waawi wonde fof, yotti e goddol o, dakamme o yotti e goddol makko e ñalawma koorka, yo anndu koorka makko boni, ina waɗɗi e makko yoɓde koorka. E so tawi noon yettaaki e goddol he, bonaani, o hookiima ñalawma koorka, omo hoori, o yehi o hooki, so kookdi ndi o tini dakamme mum e goddol makko, ñalawma o, o yoɓan mo. Te kadi ina waɗɗi e makko nde o waasata ñaamde e yarde ko heddi e ñalawma he ko, te o yoɓat. So tawi noon o hookiima e ñalawma koorka, omo haɗa ɗum ni, kono noon yettaaki kadi e goddol ngol, dakamme mum yettaaki heen, bonnaani koorka makko. Aha. So tawi ko jamma, jamma o hookino, ñalawma koorka o haɗa hookaade, o hooki jamma, walla koye hinere makko o wanno. Eey, so ko mentalaat, hono mentalaat taw ko ndiyam walla ko nanndi heen, walla koye nofuru makko o wanno jamma koorka. Walla ngujam ɗam o waɗi e hoore makko. Aha. Ñalawma e koorka he noon, o tinoyi dakamme mum e goddol makko, hankadi koorka makko bonaani. Jamma o wanno, ñalawma o tintoyi ɗum, koorka makko bonaani. Ñalawma noon so o waɗi, so tini tan e dakamme mum e goddol he boni, sabu ko kaɗaaɗo waɗde ɗum e ñalawma koorka. Kono oɗo nde waɗata nde taw o hooraani. Aha. Ko sabu ko jamma, jamma hooretaake. Jamma omo ñaama, omo yara. Omo waɗa kookdi makko. Yehi noon haa ñalawma koorka he, ñalawma dewɗo heen o, ñalawma he, dakame muɗum ari e goddol makko, yo anndu hankadi koorka makko bonaani. So tawi noon ko ñalawma o waɗi ɗum, o tini dakame muɗum, hankadi en mbi korka ka boni. So tawi noon ko wayno mbuuɗu o wuufno, walla ñaayre, walla wokkonde, walla ko nandi heen, hankadi ɓenni e goddol makko naati, wiyama korka makko bonani. Aha. Eyi, hankadi hay so yettima fulkuru, korka ka bonani. Hay so yeehi nder. Eyi. Ko wona geɗe lerɓuɗe. Eyi, wona geɗe nanduɗe e ndiyam en, geɗe ndiyam walla ko nandi heen. Aha. Eyi. Ko hono noon kadi joyoɓo o, ko accude yettinde e fulkuru muɗum e ciyirɗe ɗeɗo. Holɗum? Wayno caggal makko, hunde lerɓunde na o natniri walla natiri, walla soko yeeso, ko wayno debbo. Eyi, kono noon gorko noon wiyama bonnata. Eyi. Eyi, gorko kam, so tawi koye ngorago makko e heen nannira wayno lekki walla ko nandi, ha yettima fulkuru makko ndu ni, korka bonani. Kono debbo e yeeso muɗum, walla soko gorko e debbo fof caggal mum, walla geɗe nandude, walla less reedu en ga nannira hunde, ha yettima fulkuru makko, taw wona ni hunde lerɓunde, walla to hunde lerɓunde, taw ko hunde lerɓunde, rewani e goddol. Kono noon yettima fulkuru, ɗum ɗo fof koye geɗe bonnoje korka jeeya. Eyi. Ko hono noon kadi battuɗo jeegom o woni, e yettade fulkuru jomum hunde nde lerɓani, taw koye hunuko rewi. Eyi. So tawi ko goddol mbiɗen hunde nde lerɓani, hono mbinoɗen no ñaayre walla wokkonde omo wufno ɓenni e goddol he, wiyama ɗo bonani. Ah, ɗo bonani. Kono wiyama so tawi yettima fulkuru ndu hankadi koko boni. Aha. So yettima fulkuru ndu tan wiyama hankadi koko boni. Aha. So tawi ko less rewiri, so tawi ko less fulkuru to rewi noon, rewani e goddol he, te yettaki fulkuru ndu. Eyi. Ɗum ɗon hankadi bonnata korka makko. Less fulkuru to rewna. Eyi. Rewani e goddol, rewani e fulkuru, ko less muɗum, ko heddi toon ko kala to wawi natirde hen, naati e nder reedu makko to, yo andu korka bonani. Aha. Ko hono noon kadi, ko wayno cuurki. Cuurki cuura en walla ko nandi hen, ñalawma korka. Aha. Walla, eyi, geɗe nanduɗe hen, so yettima, naati e nder goddol, waɗɗima e jomum nde yoɓata. So tawi kanko foofi ɗum, kanko urni ɗum, wayno cimmotoɗo ni, simmi cigarette walla ko nandi hen, walla kanko waɗi cuura e makko, omo fooɗira ɗum kine makko. Eyi, taw wona tan hendu ndu ne are makko ni tan, ne wirtimo, ala. Ko kanko woni hen, omo fooɗira ɗum kine makko, walla hunuko makko. Eyi. Hankadi, korka makko boni. So tawi noon, wayno gollowo hen, o tinani, wona kanko wela omo fooɗa ɗum, walla omo woni hen, omo urno cuura e o, hendu ndu omo woni hen, beele farka mo, beele naata, walla ko to gollata ɗo, ko geɗe jaltinoje cuurki en, ko piyowo mburu en, walla duppowo ƴulɓe en, walla ko nandi hen, ɗo so cuurki ki naati kadi bonnani korka makko. Aha. Eyi, hay ɗo, so tawi ko leɗɗe o duppata, so tawi kanko yeehi o turi hen, omo fooɗa cuurki, omo fooɗira kine makko ne naata, walla hunuko makko, yo andu korka makko boni. Eyi, ɗum waɗi simme ine bonna korka mutlagan. Eyi, sabu simme ko an o suuɓi, an o jaggi, nannuɗa e ma, pooɗirɗa hunuko ma. Naati e goddol ma, an kadi korka ma boni. Cuura e o noon, a naat e suudu he tan, taw sohnajo o ne waɗi toon cuura e ha uuri, an kadi ne wirtiri ma noon, ɗum ɗon bonnata. Walla aɗa leli toon, o nanni toon ande nde, kadi bonata. Kono noon an ari ande he to cuurki ki yalta ɗo, a turi, aɗa fooɗira foofango ma, ene naatira e hinere ma, yettima goddol, koorka ma boni. Walla poɗirɗa hunduko ma hono cimmotoɗo no watta ni, goddol ma boni. Ɗum ko sumgo ma wiya. So tawi noon ko hankadi koye ko jilli e oxygéne he e nder suudu he tan no aɗa fofora ɗum, ɗum ɗon bonnani koorka ma. Eyi. So tawi noon cuuɗa o ne adda e haqqille ma e gueɗe goɗɗe, aɗa haɗa ɗum. Ɗum aɗa haɗa ɗum. Eyi. Sa andi aɗa hisa, ine aña. Aɗa hisa e maniyu e masiyu. Kono sa andi a hisata hankadi ine harmi. Cuuɗa e oɗon, oɗon ko addi haqqille ma, aɗa wawi miijade ɗum tan ha maniyoɗa, walla ko nandi hen. Hankadi andu aɗa haɗa ɗum. Hankadi ine harmi e ma. Ɗaninoɗo e korko noon, ñalawma korko ɗani, o hoyɗiti omo wonde debbo, walla so debbo o wonde gorko, maniyu yalte e makko, haydara o yahan o lootoyo o jokka korko makko, korka bonani. Eyi, walla o wonde joom suudu makko ko jamma. Yeehi ha ñalawma korka walla subaka, caggal na fajiri feeri, maniyu o fuɗɗi jippade, bonnani korka makko. Eyi. Liggotoɗo e wayno laabi en e gueɗe nanduɗe hen, so tawi ko mbiɗen ko wona kanko fooɗi, haydara ala hen. So tawi noon wayno ko lati en kam, hendu lati en e ko nandi hen, ɗeɗo gueɗe bonnata korka. Eyi. Kono noon ine aña, jaggude lati tan aɗa urno tan, aɗa urno ñalawma korka. Sabu kala gueɗe gaddoje, mbaɗoje hunde e hakkille ma walla e fittandu ma, gueɗe belɗe en, gueɗe nanduɗe hen, ɗeɗo gueɗe accude ɗum e korka ɓuuri moƴƴude. Aha. So tawi bonnata kadi, so tawi ne bonna kam, wona ɓuuri moƴƴude, wiyete accude ɗum koko waɗɗi. Aha. Bandiraɓe, ne wayno ko joguinoɗen e hojomaji timmi, wadde en kaɗan ɗo, so Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo, inchallah, jokken ha joni e darsu meɗen. Wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam, ɗo e Ayaw meɗen Pin TV, enen jawaranno to caméra ji to, musidɗo meɗen Djiby Dieng, to banggue montage to Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.